hettiyankoɓe Ayaw Pindi TV mo kala salminama salminago neyde salminago teddugal caggal yettude Allah e julde nulaɗo yettude jignaɓe sernaɓe men ser mumen en gartiɗo dawal gande men ɓaleɓe fina tawa ɗe kewmi wiide tawɗen mamiraɓe men tawi mamiraɓe mumen ɓe golli hen golle joɗɗe baɗɗe fayida ɓe cali hen yawaye ɓe kuɗoyi hen gacce ɓe keɓa hen belka ɓe ñawdi ñalaɗe wona mabɓe yaaɓe yalla yurmuɗo men yafoɗo men haala men aljanna wonɓe ganduɗa no keddi yo Allah duusugo yo juut ɓe ɓooya duuse en sukaɓe kadi jaɓɓe janggude ngal ɗo gandal caali majjo yo Allah hokkuɓe hen wuneji ɗi eɗen joddi e ceerno hono Ousmane Gangue mo ganduɗa ko musidɗo men sehil men yimɓe hewɓe ne jeeɓamo ɗo e Ayaw ngo ɓooyani ni ko yaltino ɗi dumunaji yettere Allah ko wanno ko en jii ko yeeɓi ɗum kono wayi hewde e commentaire ji gonɗi hen ɗi ko yettirde Allah eɗen jettamo Allah eɗen jettanamo jignaɓe makko e sernaɓe makko ceerno Ousmane Gangue hannde mi tawi tan wutto noon ko joɗɗo no fewi no fewi no fewi kañe kala ga a calmina bandiraɓe ɗo e Pindi TV. alhamdulillahi rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullah alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala maulana rasulillah sayidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala assalamu aleykum ceerno Abou min calmini dendagal yeeɗiyankoɓe min calmini kadi dendagal wonɓe ɗo e nder Pindi amin ɓe calmina no fewi amin on juuro machallah bisimillah. A jarama en jetti sel men Boubacar Ba gonɗo Mantala Joli kolliɗen Pindi TV ne yeeɓe toon no fewi en calmini Demba Amadou en Ifra en calmiɓe kamɓe kala e yentoɓe ganduɗa kañum woni Amadou Moyme hono Bois e wondi mabɓe kala Moussa Birama en bandiraɓe ɓoggel naɓe e guurikinaɓe e fimbonaɓe foof en jettiɓe en jarnimamaɓe a ceerno Ousmane hannde garta koko fate timgal nde wonnoɓe mbiya so tawi goo feewi limoyo feewa so goo boni yalla dandu en limoyo aayo so tawi timowo wawa timde walla tiimi ko laaɓani walla yii ko feewani mi sikkani so golle ma peew hol sifaji timde joguiɗa. alhamdulillahi rabbil alamin nde wonno nde saaha foof minen wiya joguimi ko manam façon timle ina keewi kono min ɓuranmi timirde ko timle ɗiɗi woni timgal kurus e timgal leydi leydi noon sa nani timgal leydi woni toɓɓe manam ko fati e batte ramli woni toɓɓe ala foof timgal ɓurgal lamgal alhaali toɓɓe woni timgal toɓɓe te kadi saaha foof min wima dennagal mo ganduɗa hoorema yiiɗi timgal yiiɗi andi ko laaɓi e ɓandu muɗum e kadi gurdam muɗum woni ko ɓenni woni ko wurata oɗo saaha woni kadi ko arta yeeso muɗum ceerno Ousmane Gangue so timmanimo so haaji Allah ala ko humpatamo e alhaaliji makko so Allah jaaɓi e kala mbawɗo wonde timgal noon woni alhaali mo ganduɗa hoorema ne heewi noddittoɓe ɗum kono heewani mbawɓe ɗum te kadi neɗɗo so tawi aɗa safra ɗum walla aɗa du'ano ɗum so tawi a anda timgal lamgal te kadi a wawa timgal lamgal hay batta ko firtata saabu ala foof ko mbawɗamo waɗande nafa mo saabu hay dara a anda e ɓandu muɗum haydara kadi a anda e gurdam muɗum ɗum tagui timgal ina waɗi fayida timgal noon min timgal kurus ɓuranmi timirde e timgal leydi kono dendagal mo toɓɓani hen so Allah jaaɓi ma artu te kadi ma waddame woɓɓe e batti timgal saabu ko alhaali mo ganduɗa hoorema ko guila taniraɓe ha joni minen kutoro ɗum nde wonɗo ne mi wima taniraɓe amen nde wonno nde ɓe jaata nde forot so tawi ɓe toɓɓi so lawol ngol laaɓi ɓe gimmoto ɓe jaaha so lawol ngol laaɓani ɓe pawata eɓe jooɗo nden nde andi ala ko ɓuuri laabde ngal ɗon timgal alhamdulillah. ceerno Ousmane timgal gongal fuɗɗo keɗum hutade mais namelo en jangui ɗum ndiyam waɗede lehel walla waɗe horde walla waɗe kaas neɗɗo jangga tuuta hen cukoyel ngel yiyani ella walla meeɗa humpitade gorko tima hen walla gorko mo humpitaki debbo haalanma ko woni nder hen ko foof beele aɗa nana ɗen timle walla aɗa golla ɗum. alhamdulillah min ngal ɗon timgal minen wona minen nana ɗum minen andi ɗum no fewi mbatta koye horde ndiyam suka ara tima walla an e hoorema tima jiiya alhaali neɗɗo foof gurdam muɗum foof kono ko ɓuuri ko lollude manam timgal leydi timgal toɓɓe ala timgal ɓurgal lamgal labde ngal no timgal te kadi ko timgal daguigal guila nelaɓe ha joni nelaɗo Idriss ha joni ngal ɗon timgal angal waɗe nden noon ko timgal lamgal te kadi ko timgal ganduɗa hoorema ko fina tawa manam taniraɓe men alhamdulillah ɓe ɓooyi hen te kadi aɓe gandi ɗum no fewi aɓe ɗum mbaɗi maîtrisé nden noon kadi Allah rokki min hen dokke minen ɓe maccuɓe jeeyaɓe Allah ɓe ganduɗa hoorema haydara ɓe timmani haydara ɓe ganda haydara ɓe mbawa kono Allah andini min ngal noon timgal lamgal ko timgal leydi
timgal toɓɓe woni timgal gandanɗa hoorema kala mo ceerno Ousmane toɓɓani hen ma artu te kadi ma waddumo yimɓe woɓɓe saabu kala ko woni gurdam ma hanki maw haalane kala ko woni gurdam ma hande maw haalane kala ko wonta gurdam ma janggo maw haalde te ko ɗum noon tan taki neɗɗo ina timno woni consultation labɗo eyyi a jarama to banggue timgal leydi beele leydi keɓadi fof no wawi timde ɓe mbima ko ceenal danewal ɓe mbima ala ko jaawendi walla sa dañani ceenal walla jaawendi ɗo keɓɗa fof aɗa timde eyyi leydi timgal leydi kam ko leydi tan ɗon kam yo leydi ndi laaɓ rek manam leydi ndi keɓɗa ndi aɗa timmira yo won ko laaɓi tan ta ala soble kono kala leydi wawdi wonde won leydi ɓaleri woni leydi ceenal danewal woni ceenal ɓalewal kala ceenal wawngal wonde so tawi a heeɓi ɗum aɗa hen wawi timmirde timgal lamgal ganduɗa ko jiɗɗa ko andude e bani adama he te kadi so tawi jomum welama hokkatama ko inde mum e inde nene muɗum so tawi jomum welama kadi hokkatama ko dadde naissance muɗum tan tima te ma andu ko ganduɗa hoorema ko ɗum woni jomum inchallah a jarama joni noon ɗe gaye timgal a timani neɗɗo a yii to banggue kisal omo ngakka to banggue ndenka omo ngakka so tawi o hollitima kisal e ndenka no wawi sadde ni beele ɗo wawi ɗum gollude e hol sifaji gollirta ɗum eyyi ko ganduɗa hoorema ɗum woni batte timgal ha arti noon e batte kisal e ndenka kisal e ndenka woni foof saabu bani adama o so tawi a timanimo ɗum ɗon ma yi ɗum ma Allah holluma ɗum eko laaɓi woni ko faati e batte kisal e ndenka saabu neɗɗo so hisani ala ndenka kadi wawa darnude haydara te kadi firtata haydara te kadi kala ko naati e muɗum bonata ko taki noon timgal dañi fayida woni so tawi hande neɗɗo ari e maada an waɗandemo ñagude Allah a timanimo a yi caɗele gonɗeɗe e jomum itotoɗa wadde d' abord ko ittude caɗele gonɗeɗe e jomum ha jomum hisa dennagal ko wonno e muɗum e dabareji eko wayi noon guitta ha laaɓa sa itti ha laaɓi noon mbaɗnamo felgo ko ganduɗa hoorema ko felgo renewo so waɗi ɗum rek dammude muɗum foof wawa udditade yaaje nden noon koko dañi fayida wadde nde gummiɗen kisal ndenka annani ene udditare to banggue udditare ñande foof jeddina mbaɗa wiyoɓe aaye ina leeli to banggue udditare kono so jaggui iwata no leela woɓɓe mbima ala lekki ne yaawi kono ina yaawi ɓorde woɓɓe mbima ala so neɗɗo wi lekki ne ɓooyi o wawa lekki an est ce que aɗa gonɗini ko lekki ɓuuri yawde jaggude kadi e aaye eyyi manam lekki ɓuura waw jaggude e aaye wona ɓuurani yawde manam ɗum noon ko haala rek kono alhaali jaggugol yowiti ko e laaɓal ɓandu neɗɗo o so tawi ɓandu neɗɗo ndu ina haadi laaɓani a waɗnanimo laaɓal a immima a ummima a waɗnimo felgo woni condi leɗɗe woni aaye a waɗnimo felgo o yiyata hoore makko haydara o yiyata saabu ɓandu ndu haaɗi goho saabu ɓandu haadi ndu ina saabo neɗɗo daña hunde darata ko e junggo he neɗɗo daña hunde haydara o andata holto ɗum rewta te kadi ina saabo kadi ɓandu haadi ndu neɗɗo immoto to jooɗi to ara pour walludema tawatama ɗon neɗɗo haaldete maɗa waɗata kono kadi neɗɗo arat pour walludema adda jawdi muɗum pour hokkuma kono so ari tawatama ɗon ɗum ɗon noon timgal tan wawi ɗum feññin timgal tan wawi ɗum laɓɓin ko fati noon e batte laaɓal ɓandu e batte udditare so tawi neɗɗo ɓandu mum ina haaɗi te kadi ina yaaɗi e dabareji on ala ko mbawɗa ɗum waɗande ha yiya saabu il faut laɓɓina ɓandu ndu ha laaɓa puɗɗa wawa waɗande jomum ko wawi yiide nden noon so tawi neɗɗo o yiiɗi udditare yiiɗi ɓandu ndu laaɓa il faut ndaara caɗele gonɗe e ɓandu he so tawi ko dabareji waɗa lolngal gandanɗa hoorema ma ittu ɗum so tawi ko seyɗani o wondi woni gorko ladde woni debbo ladde o itta ɗum ha gayna o fuɗɗa wawa waɗandemo lolngal lamgal toujours noon mino haalanma e batte nden ka e kisal kala mo ganduɗa hoorema waɗama dabareji e kala kadi mo ganduɗa hoorema ene wondi e seyɗane ha ronki dañde hunde a faami so allahu lamɗo jaaɓi so tawi min dokkimo lolngal ngal balɗe jeeɗiɗi ngal so waɗi ngal nde ngal timmatama Allah rokkuma aafiya so tawi ko leliɗo duuɓi jeɗɗi maw ummo so tawi ko leliɗo lewru maw ummo so tawi kadi ko donkunoɗo heɓde hay batte so Allah jaabima Allah udditti e ngal noon lolngal ganduɗa hoorema ko kisal taki ngal ummade tawa lolngal dandawal ngal suwa ara inchallah yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV mo kala salminama salminago neyde salminago teddugal koɗo men wona koɗo ko koɗɗo ko ceerno Ousmane Gangue o wi ɗo ko kanko mbattande ɗo yewtere ceerno Ousmane joni noon
en gummima timgal e ngawe nden kisal e ndenka en jettima udditare so neɗɗo udditima ɗemɗe keewa e mum dewoji keewa e mum rewɓe e worɓe ndewa e muɗum wiye ina saaha kadi ne wonde rafi ɗemgal e yitere so neɗɗo udditima alay saago yitere ɗemgal ne rewa e muɗum holko saabino wiye yitere ɗemgal moƴƴani eyyi nde wonno nde neɗɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam o meeɗi wiide so tawi ne wonko adoto neɗɗo e nder yanande muɗum wonata ko ɗemgal ɗemgal noon ko alhaali mo ganduɗa hoore ma koko waɗi garaw te kadi tellota ko bani adama o te kadi saaha foof saaha ina wonda e bani adama o joni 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 aɗa wawi waɗande neɗɗo o lolngal o itta kala ko wonno e muɗum ko fati e batte ɗemgal yitere o yalta ɗemgal yitere arta e muɗum neɗɗo noon so udditima ha dañi jawdi ɗemgal yitere ne wawi arde e muɗum bonna dennagal ko ganduɗa hoore ma ko ɗum woni ko jogui ko nden noon ɗemgal yitere kañum e ndenka jiida hay batte ɗemgal yitere e ndenka jiida hay batte saabu ndenka ittat ko woni koye ɓandu he ha ɓandu ndu laaɓa ko fati koye ɗemgal noon kañum a ittat ko ganduɗa hoore ma ko ɗum woni ɗemgal ngal e yitere nde saabu ɗemgal e yitere koko waɗi graw nden noon no waɗi lolle nde ganduɗa hoore ma ko lolle balɗe jeegom kala ko ganduɗa hoore ma ko ɗum woni ɗemgal ɗum woni yitere so allahu lamɗo jaaɓi so jomum lotima ɗum ma iw ha laaɓa kono noon kadi sadak kadi ina hen yawri sadak ina yawri e ɗemgal kono kadi ɗen noon lolle ala fof ko ɓurde moƴƴude e ɗemgal saabu so tawi neɗɗo dañi jawdi walla neɗɗo yakorama ɗaminama ina jogui te jogaki ɗen ɗemɗe e ɗen guite walla waɗi lamɗo eyyi ma hatmo dañde hay batte hay batte jomum ɓandu ndu humoto saabu nde ɗemgal yitere saabu no waɗi ɗemde nde ganduɗa hoore ma ko mbaɗɗe gaaf ɗen noon ɗemde noon so tawi ɗe kaali e neɗɗo tan bonnat eyyi bonnat te neɗɗo ne yiiɗi ko hokki ɗum yiyeede e haalede sabu ko daraja hokkata neɗɗo yiyeede e haalede mawɗo leydi jagorɗo ceerno mawɗo ko yitere e ko nandi hen beele ne waɗi guite moƴƴe e ɗemɗe moƴƴe walla fof ko goto ala ne waɗi ɗemɗe moƴƴe ne waɗi guite moƴƴe comme no dañiri ni ɗemɗe bonde mbadde gaaf kono noon waɗi ɗemɗe moƴƴere mbaɗɗe moƴƴere andi ɗemgal ganduɗa hoore ma saaha fof mine ɗum haala ɗemgal ganduɗa hoore ma Allah tan ngal innata no wirda salati fatiha no juule e nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam o ngal ɗon ɗemgal so tawi neɗɗo joguima ngal haali e neɗɗo ko moƴƴi on ko moƴƴere tan heɓata yeeso tan o fayi kono ɗemgal ganduɗa hoore ma haalata moƴƴere ha paari kadi waɗi gaaf ngal ɗon ɗemgal kala ko ngal haali e neɗɗo koko bonnere tan ala fof ko fewnanta neɗɗo o eyyi ɗum tagui ɗemgal moƴƴani wal iyasu billah nelaɗo adi wiye en ndento ɗum nden noon ndentoɗen ɗum ndenen ko emene ɗemgal yitere kadi a jarama joni gartene debbo goto namni ko wiyete ko noobo walla ñimnude neɗɗo saabu makko jogaɗo ɓiɗɗo debbo mo wonki yo ñiiɓe galle makko te ko bandi ko hesi ɗum kadi bandi ko kamɓe nehi ɗum kadi ko nafannoɗoɓe no fewi no fewi kuka debbo ko caliɗo jamma e ñalawma jaɓani jokodade ɓe joom galle mum e suudu ɓe mbaɗi peeje fof ɓe donki hol sifaji so jogui ko wiyete ko noobo woni ñimnude neɗɗo ko mbaɗo jabade hen eyyi manam ko fati ko e battunoɓa woni jiɗɗo resde neɗɗo o saali walla desɗo neɗɗo o ronki joɗade walla mo ganduɗa hoore ma ɗiɗo ɓe ganduɗa hoore ma aɓe jiɗodiri kono noon jinnaɓe calima rokkodirde ɓe ɓeɗo tato foof ko alhaali ganduɗa hoore ma koko fati en nooba ɓen ɗon noon so tawi Allah waddi min e ɓen ɗon manam mo ganduɗa hoore ma ina yiiɗi gorko o ressamo kono resanimo walla debbo jiɗɗo resde gorko jiɗɗo resde debbo ɗum ronki yiiɗi wadde no kala walla jomum resa ɗum immo yaaha ɗacca ɗum ɗon so allahu lamɗo jaaɓi so tawi Allah waddi min ɓuuri hewde semaine aji ɗiɗi ma Allah rokkuma hen ko laaɓi ko ganduɗa hoore ma so tawi jomum koke yano ma artuta kadi so tawi arti kadi waɗat komin dokkuma mbalani e galle so arti o ñiiɓat abadan o wonta ɗon ummo so tawi noon komo ganduɗa hoore ma aɗa yiiɗi resede walla aɗa yiiɗi resde jomum saali on noon wonko mbalenteɗa so tawi jomum jati jatol ngol ha paari so tawi werlima ɗum e miir woni lekki ko ɗon sengoto artata no ɗum jagguirni e lekki he walla no ɗum jagguirni e miir he so allahu lamɗo jaaɓi fih aɗum ɗon debbo o alhaali moɗon ko noon tan yarta ni tan watta hay goto wawata sendude hakkude moɗon so tawi on mo ganduɗa hoore ma kadi amo yiiɗi resde kono jinnaɓe caali so allahu lamɗo jaaɓi ko noon so tawi Allah waddi min inchallahu rabbi dendagal ko ganduɗa hoore ma ko ɗum o yinno e ɗum o fandino ma Allah newnanɓe ɗum e raɓɓitgol dal kala mo ganduɗa hoore ma koko fata e battannoɓe woni gorko woni debbo
aɗa yiɗi nobanede neɗɗo yidma aɗa yiɗi nobanede patron ma o nawma e nokku goɗɗo woni place ɓurɗo mawnude ɓurɗo towde walla aɗa yiɗi jomum resma walla aɗa yiɗi jomum ñiiɓa te kadi nananma so allahu lamɗo jaaɓi kala mo allah waddi min hen wirtota ko semaine aji ɗiɗi allah hokkuma hen résultat ko noon alhaala o wayi inchallah ceerno Ousmane beele watta sa liggoɗa piɓɓol ha gayna mbeɗɗa e lekki walla mieux salo jaggude saabu min mi yii to nawre to woppa jawɓe wonɓe toon ɓe ɓe meeɗi woodi gummiɗo Gambi ina yiiɗi ligganede ɓe dokki ɗum ponto ɓe mbaɗi ko mbaɗanno ɓe mbi yo fiɗum e ɓokki kecci so ponto o naati tan debbo o joɗata wonta yaltu ɓe ñalli fiide ha heewi ɓe donki yo naat te ɓokki ko kecci ponto ko kesso beele sa wetta ko piɓol salo jaggude lekki walla salo jaggude ɓaɗal ngal eyyi ne wooda saabu piɓol haadema ɗum haadema jeeto aɗa weddo piɓol il faut ko waɗaɗo ndewda ha para il faut ndewa e golle jagga jomum ha para puɗɗa ƴettude piɓol ngol piiɓa beddoɗa so tawi noon hen saahaji aɗa hen hawra ɓe ganduɗa hoorema aɓe gondi e rawhanuji ganduɗa hoorema kanji ɓuuratama gandal ɓuurma towde kamɓe koɓe ñawdi e ta ko ñawdiɓe aɗa hen hawra kadi joom rawhanuji bonɗi ɗi ganduɗa hoorema ala foof ko mbawɗa wadde e jomum ha jaaɓa aɗa hen hawra ɓe ganduɗa hoorema kadi kamɓe ɓuurma safara kamɓe ɓuurma ndenka kamɓe ɓuurma dendagal ko an ko gadduɗa ta kamɓe ɓe dañi ɗum ɓooyi manam mo ganduɗa hoorema paari hoore muɗum yeehi jooɗi sa wi aɗa ɗum nagga nanguirta ɗum noon wonno ndewata bonna ko woni ko e ɓandu jomum ha para puɗɗa addude an ko mbatta ko mbaɗa e jomum kono sa ummima rek mbiɗa a waɗata jomum direct sa renaki an ceerno e hoore mum so tawi a mawnani hoore walla yajani hoore ko hen keddotoɗa eyyi ɗum noon ina wooda kono noon neɗɗo haadema fiɓande neɗɗo il faut waɗa no ndewduɗa golle ha para eyyi il faut timana jomum ganda jaltina sadakeji gimmoɗa mbaɗa golle bonna ko wonno koye ɓandu he mbaɗa an alhaali maɗa nden mbawata jaggude jomum ceerno Ousmane heewi ko neɗɗo wiya kayi ko liggaɗo kayi ko dardaɗo kayi ko bonnaɗo mawɗo goto wimi ina wawi taw wona ɗum wima ko saabi o wi ina wawi taw kankone ko jahannoɗo bonnoyde yimɓe ko liggotoɗo yimɓe o yanayi ɓurɗomo liggade o yanayi ɓurɗomo hadde ɓandu ko liggi ko yanta e makko beele ɗum no woodi eyyi ɗum noon ina woodi saabu no waɗi lolngal balɗe jeeɗiɗi e lolngal balɗe sappo e nayyi ngal joguimi so tawi kala neɗɗo mo ganduɗa hoorema a waɗi ɗum e ɓandu maɗa kala neɗɗo to wawi wonde foof e kala to wawi yaade nawi inde maɗa kala ko wanma artata koye jomum te kadi sono arta e maɗa kadi manam so tawi jomum dawi subaka yeehi waɗi ko wanma haade futoro haade nangue mutto ta kala ko wanno arte jomum nden noon mi titnanma ko kalla ko manam sahaji aɗa yaaha mbaɗa neɗɗo bonande haade nangue mutto arta e maɗa saaha aɗa yaaha mbaɗa neɗɗo ko boni haade balle 49 arta e maɗa nden noon ɗum noon ikko ko woodi ɗum noon watta ɗum ko mo ganduɗa hoorema ko joguiɗo jawdirgal kala neɗɗo joguiɗo jawdirgal kala ko neɗɗo wanma artata jomum inchallah eyyi a jaama yewta nde woɗɗoyi kono en mbawa yaade en kalani namde ɗiɗi goho ko dabaji waɗa ko dokkuɗa min hen gabdi ene yiiye e dabaji ene yiiye e galleji ene yiiye e suddiɓe ene yiiye beele wonko mbawɗa famde yimɓe gandal ma ko fate dabaji eyyi alhamdulillah nde wonno nde ko fati e batte debbo e kadi daaba e galle woni leydi foof nelaɗo allahuma salli otoji ko nandi hen eyyi daaba sa wi daaba rek foof naati hen eyyi joni noon ɗum ɗon wonko nelaɗo allahuma sallah alih w sallam wino hen woni ɗum ɗon so tawi gaaf ina woodi koye ɗen ɗon gueɗe tati tawete woni debbo woni leydi galle woni daaba ko ganduɗa hoorema noon ko fati e daaba manam no ɗum waɗirni gaaf ko noon ɗum heewiri solo manam noon ɗum heewiri nafoore saabu no heewi galleji no heewi golle ɗe ganduɗa hoorema sa golli ɗum ladde artata natta wuuro natta wuuro saabu so naati wuuro dennagal jiiɗo ɗum ta Allah no wanno ɗum no sowi bonat te kadi wona ko ganduɗa hoorema ina aaɓi ɗum taki golle kewɗe so gollama waɗete koye yowete koye lekki janggo sa arti timmitina golle ne heewi kadi golle ɗe ganduɗa hoorema so tawi a waɗi ɗum a haɓat ɗum e daaba mo ganduɗa hoorema artata wuuro yaade e muɗum sa dawti jaaha jiiloyɗa ɗum ha jiiya ɗum on saaha noon jagga ɗum timmitina golle ma na waɗe e puccu na waɗe e mbabba comme ɗi bamɗe ɗi jiyeten na waɗe e lekki ɓokki na waɗe kadi lekki mbiteki diŋali diŋal noon ina heewi salum no waɗino saaha ina heewi salum ha joni ina waɗi salum kono noon hewatano no heewirno ni saabu kañum no waɗi duuɓi ɗi wurata on saaha
natta wurde nden noon ne heewi ko ganduɗa hoore ma golle ɗe ganduɗa hoore ma ina mbaɗe e daaba ne heewi golle ɗe ganduɗa hoore ma ina waɗe kadi pour debbo ko ganduɗa hoore ma ina waɗe kono noon natta wuuro natta galle nden noon daaba koko dañi fayida malgré ina waɗi gaaf kono koko dañi fayida e gande ɓaleɗe waɗi kiite eyyi ne waɗi kiide ne waɗi gamdi kono noon koko waɗi fayida e batte golle ɓaleje e gande ɓaleje ɗeɗo ɗemin gollata manam daaba koko dañi hen fayida woni naggue woni puccu woni mbabba te kadi leydi kadi koko dañi fayida e ɗeɗo golle ɗemin gollata jinde wonde rufete mbalit koko dañi fayida e ɗeɗo golle ɗemin gollata saabu ne heewi ko ganduɗa hoore ma sa gollanama ɗum a rufanama a ubbanama ɗum e jinde so allahu lamɗo jaaɓi ɗen noon golle kam abadan tan inchallahu rabbi ko fati noon kadi e batte ko fati kadi e batte debbo ne heewi kadi sukkundu mum ko nafata ne heewi ko sukkundu mum ko nafata ɗum taki dendagal ko ganduɗa hoore ma moƴƴani rek sa yeehi ha to nder ma taw toon ko moƴƴi ko noon alhaali o wayi kono noon ala kulli haal daaba kam ko dañi nafoore lekki ko dañi nafoore machallah kalan ko kullel aɗa yettade kayita ɗen cakkitoto ɗen mi yi musidɗo goto bawɗo ko fate coftal ɓalli 86 ha qualification ngaji men kala ko haalno ene yiiye kono mo heewi hutorade ullundu ɓaleewo ƴiƴam muɗum e ko nandi hen ko pamɗa e ullundu ɓaleewo eyyi ullundu ɓaleeru mbeewa ɓaleewa gertogal ɓalewal naggue ɓaleewa ɗeɗo gueɗe ko gueɗe ɗe ganduɗa hoore ma ha artu noon ullundu ɓaleeru e rowande ɓaleeru e kadi mbeewa ɓaleewa ɗeɗo kam koko dañi nafooje ɗe ganduɗa hoore ma machallah kono noon nafooje ɗe kam koko fati e gandal ɓalewal tigui wona mone foof hutorto ɗum wona mone foof hutorto ɗum saabu min o mo jiyata manam ɗen ɗon gande mi wona kutorto ɗum no fewi comme ullundu ɓaleeru ƴiƴam muɗum mi wona kutorto ɗum no fewi saabu mi yiiɗa kala ko ganduɗa hoore ma diine men yamirani en ɗum mi yiiɗa ɗum wadde ko ɗum taki mi wona coftuɗo hen kono aɗa fo ƴiyam kam to banggue dammowol walla ko nandi hen ɗum wawa was eyyi ɗum ɗon wawa was saabu ɗum ɗon goni golle ɗe tigui eyyi ɗum taki wawa was dammol ɓalewol naggue ɓalewe foof ina hutore ha e guertogal ɓalewal ina hutore e hen haajuji kono noon won haajuji ganduɗa hoore ma kam ceerno Ousmane wona mbaɗowo ɗum hayso tawi client o ene jogui milliard ina jogui kala ko wawi wonde ɗaɓɓiɗi ɗum e amam kadi mo wona mbaɗowo ɗum saabu saria ko jangguini min ko ɗum tan min goni e muɗum machallah a jarama namdo men cekkital ko fate kayitaji ne heewi caɗele ne heewi dañde hen wona weeɓani e ñande fof nana haale kayitaji ɗaɓɓowo golle kayitaji jiɗɗo ɗannade ɗanniɗo won toon duuɓi wonko dañde kayitaji dañɗo kayitaji arte kayitaji ɗi boni rewi nebkinade Ndiaye walla Cissé walla Diako walla Dieng Dieng dañƴo debbo woni ga tan o dambi ha saaha o yawta kayitaji ɗi bona ko beele ko mbaɗa golde kayitaji eyyi alhamdulillah ko fati e batte kayitaji nde wonno nde Allah rokki min hen wuneji kewɗi ne heewi yimɓe ɓe ganduɗa hoore ma ɓe garti ɗo Allah rewni artugol gartal mabɓe immade Europe walla Amérique faade gayi rewi koye juuɗe amen caggal nde min mbadde mabɓe sababu Allah hokkimi wune o nden noon kala mo ganduɗa hoore ma inan caggal leydi ina yiiɗi kayitaji ne ronki so tawi jokkodiri amen so tawi jomum heeɓi rendez-vous walla dañani rendez-vous kono nanni kayitaji kono jomum en jattaki so tawi jokkodiri amen so Allah jaaɓi maɓe jabtoto ko yaaɓi te kadi ɓooyata kala mo ganduɗa hoore ma kadi jomum en ko kepti kayitaji maɗa so tawi jokkodiri amen inchallahu rabbi mamin ballu jomum ha heɓta kayitaji muɗum so heewi ha heewi dal semaine aji tati so tawi jomum jabanoka ma jabte so tawi noon jomum en kadi meeɗa hebde meeɗa nannude kayitaji so nanni so allahu lamɗo jaaɓi so jokkodiri amen ɗon e semaine aji tati ma o jaaɓa inchallahu rabbi te kadi ma o heɓen wone inchallah yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV yewta men e ceerno Ousmane Gangue ɗo haaɗi haade makko hadde kongol makko battidol butande naaɓe kala eɗen calnoɓe en juuroɓe bandiraɓe men melga o wuro jinneji joomen gande en eɗen calnoɓe en juuroɓe ma goto e mabɓe ar ɗo gam addude gandal muɗum e gande e ɓaleɓe en calmini maire commune mo ganduɗa komo Wal Diantang Oumar Global salminama juurama yettama
Dawda Kaba Soumaré toon to leydi France wondude Thiaroye Niang Idrissa toon to leydi France kamɓe galleji mabɓe yeewa pañel toon to leydi France ko saliyetta Ousmane Sako Aissata Sako e jettiɓe jaarnima mabɓe ceerno Ousmane hol konngol ma cakkitol faade yeeɓiyankoɓe almuɓe ma ɓe ganduɗa koye ma jaakoyi kala ko dañi ko donki ko dañi fof koye juuɗe ma pawata. alhamdulillah kamɓe fof mine yettaɓe no feewi mine jarnaɓe kadi saabu toujours mi wima hoolare woni fof saabu kamɓe gonɓe caggal leydi aɓe ƴetta jawdi mabɓe aɓe nelda min ko hoolare waɗi ɗum hoolare wawa ɗon ɓurde nden noon hoolare yo Allah yoɓɓe moƴƴere nden ɗon saabu no heewi ɓe ganduɗa hoore ma soɓe gaari ha ɗo soɓe noddimi téléphone ɓe gaari ha galle ɓe soɓe kuccodiri amam rek ɓe beltoto saabu takata aɓe belto koye mbiyata ɓe berlaki komin neldanno ko saabu so tawi aɗa liggodira e jomum dañi hoolare nama nelda jawdi so noddi so ari e leydi e noddima a haalnimo to gonɗa o tawima ɗon a hokkimo koko dokkatama ko o ɓeydata welto saabu andata ko hoolare woni foof nden noon ne heewi yimɓe ɓe ganduɗa hoorema min gollodiri e mabɓe ha ɗo wonde hajuji mabɓe ene kumto tamin meeɗa yiidir ɓen noon yo Allah ɓuur humto hajuji mabɓe yo Allah ɓuur uddidde dammude arsigueji mabɓe ha yaaja en tout cas dal minen ɓe calmina amin ɓe jarno no fewi machallah amin ɓe duwano kadi yo Allah renɓe ha artireɓe e jaam e nder ɓesgu mabɓe kono kadi ɓe gaddora dennagal ko ganduɗa hoorema ko ɗum tagnoɓe yaltude Allah newnanaɓe ɗum haaɓe mbawa artude e leydi he machallah a jarama en calmini ceerno Boubathily to Waali e sehil men Amadou Diallo e Hamidel Waali Djiby Dieng woni ɗo caméra to montano ko Ali Fall koɗo men ko musidɗo men sehil men ceerno Ousmane Gangue o wona koɗo e galle he en jetti dendagal seernaɓe rewɓe ɗo ɓe ganduɗa ɓe cuwata o rewde ɗo ɗen jarnoɓe no fewi saabi hoolade ɓe jogui Pinde TV Abou Samba Diop so ayaw ngo ko ɗo ka ten ha lawol ngol e daabal gongal so Allah lamɗo jaaɓi